bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa haɓrurde Pindi TV caggal yettude guena gonɗo jonɗo en juuli rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diini noon kadi en calmini khalifaɓe aado noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he tuggude baba Abou Hafsata Coumba Hamme ha yetti ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen Ali Fall e Djiby Dieng e ɓiy men émission holmbo woni an tawa ko tonggode 221 arti kono kadi en calmini dendagal yaroɓe ɓirɗam tuftortoɓe kaɗɗam woɓe fawde keddam e dow kaddu e dow kaggu kono en jahata ha toon malla mbiyen ɓundu Coumba Bannadu Boubou Malick Sy Daoudou Boucar ha yetti lowri e lombingo Ngenar Daadi Gueloɗi ha yetti nokku Hiɓi Dembo e Galo Dembo nokku Mbantu Dembo Hiɓi Firi Faye Hiɓiyaɓe Mbantu Firi Faye Hiɓiya Mbantunaɓe Galo Faye Hiɓi Firi Faye Galoyaɓe wadde eɗen bismi hande jontaɗo leñol mo mbiyeten Aliou Guissé Maba Suudu Paati nde tawi pular no wiya jatti baaba ɓuri konnani ndemandi ina fooli kadi ne jiggandi mbaɗowo ko weɗɗa e nder leñol men eɗen kewi wiide naalankoɓe men mogiyankoɓe men jayniyankoɓe men koye men tigi ko enen mbaɗata feere ɓe gono enen mbaɗata feere ɓe ɓamto ɗum noon wonini hande beelam yirlaɓe ɓe Allah yiɗi taniraɓe Binta Aram Ɓooyi gawrani peeje dasani dolinŋaji joni eɗen jeeyi tigui fuɗɗode morceau nde mataw ko Alhaji Mamadou Moussa Saydou Siré Ndiaye Sew Kounda Ɓoyɗo Jamli mo daara abay Dallo Fala Moutar namarele suroɓe banguele duusoɓe liigui jikki ɓe mbiyata ko Sir Bamole kono calminen ceerno Nourou Sall Cheikh Nourou Dini Nourou Hammad Aliou Raki ɗum noon Guissé jontaɗo bisimilla ma e pulago mi salminima ceerno Nourou Sall Balo mi salmini galle Alhaji Mamadou Moussa mi salmini fulɓe kala mi salmini boyinaje ko taari ngende mamam min mi salmini heɗiyankoɓe Pindi min mi salmini jinnaɓa men min mi salmini keɗiɗo kala mi salmini fuɗorade inela ineno yamin koye mi doori Aliou Guissé mabo min mi doora kono noon mi doorama galle ceerno Amadou Boyinaji Alhaji Mamma Tafsirou Aw Alhaji Mamma Samba Dawda kono mi doori galle Alhaji Mamadou Moussali mo dara halayba dara halayba mi salmini Alhaji Baba Baydi Mal kono non yalla yimo ya fo ma suudi ne gawlo koye suudi ma labbi leydi kanko wiyanno subhanallah ma mi jaare no laɗa
famille l'islam Bamodiba aduna komere dunia welani ndare duna funte fuine aduna komere dunia welani ndare duna jalli woine aduna gonjida kala kayawdi kasadifo bitama waina aduna Alhaji Mamadou Moussa Hayatu Mama Madara Alhaji Mamadou Moussa Mama Madara Bani Mama Mamadou Moussa Nyande dara ne mama koy ligi maitine mama koy lewi ngangesa mama koy femni ngollan mama Mamadou Moussa mama dara mama ay mama Mamadou Moussa Alhaji Mamadou Moussa nana wanna me wannam ya wonni habiba me wannam nana bokko ne berda me wannam ya fleur wonka me wannam neka gilline musigi delam nana wanna me wannam ya wonni habiba me wannam nana bokko ne berda me wannam ya fleur wonka me wannam ya rasinde ma bigi delam kono yiddane musigi delam mona yabi dum yedane ngande nana Mamadou Moussa Alhaji Mamadou Moussa Saydou Siré Ndiaye Hammad Sew Kondo Jamli mo daaro halaybe daara abay dalla fala muttar kono kadi en calmini ɗon ceerno Nourou Tidiani Alhaji Mamadou Moussa en calmini kadi ceerno Amadou Nia o toon to ganduɗa ɗo boynaji calminen kadi Abdoulaye Amadou Tall vraiment woni belamma tigi morceau o wonko janggoto hen no heewi kono joni beele emin mbawi andude hol gonɗo Aliou Guissé nalanke Aliou Guissé mo guengue fo no wooti hol gonɗo Aliou Guissé ba Modiba Allah jarama e salmini dendagal bandiraɓe kala yeeɓiyankoɓe Pindi TV e weltanade Allah weltanade mo no feewi e invitation oɗo Aliou Guissé ba Modi ko gorko pullo gorko fuutanke gorko mbo boyinnaji Sinthiou e rumde gendi ceerno Ahmadou boyinnaji gendi ceerno Amadou Alpha Bokara Djibi Oumou Salam gendi Alhaji Mama Tafsirou Aw gendi Alhaji Mama Samba Dawda Ba bodo sikki so tawi wiyama boyinnaji ene famɗi mbo nanani boyinnaji nde won noon ceerno Ahmadou boyinnaji wonko waɗi e Fouta wonko waɗi e boyinnaji ɗum waɗi boyinnaji dañi nden manore Aliou Guissé ko ɓiɗɗo pullo jibina ko e Fouta ne'i koye Fouta mawni ko e Fouta ene wawi kadi ni janggi ko woni ko walla ko woni ko hande ko e nder Fouta on woni Aliou Guissé eɗen mbawi wiide a naatino alquran walla école tubakiri si mi naati alquran nde won noon o galle momin neyi o walla galle amen momin jibina o alhamdoulillahi kanko jinnaɗo gorko o wonno ko bras droit ceerno Amadou boyinnaji omo ɓaɗi ɗum no feewi e ko koolaɗo mum kadi wonno minen kala emen jibinaɗo o tottere alluwal janggoya ɗum ɗon ko so jomum dañi duuɓi 3 4 5 tan kanti natal qur'ana ɗum ne kadi ko ɗum Allah hokki min nde Aliou jibina watte hakkille seeɗa nanna alqur'ana woni hen ko juuti ha yi yeeso mum no moƴƴi iwi ɗon fati e école français woni hen aussi ko juuti ha yi hen yeeso mum fati e menuisier métallique ko menuisier métallique o noon Aliou janggi kam ha heeɓi diplôme kono ka jogui diplôme ni actuellement mbo jogui diplôme menuisier métallique kono ɗum hay goto mi feera ɗum andude non koye pinanɗa ko Pindi TV hande histoire reccandira baway koko haaltede
bismillah jokko donc ko ɗum ɗon Allah waɗi jannguɗen mais alhamdulillah kala hen ko jannguɗen en nimsani alqur'ana mo Allah tottuno en janngo wonko jiiɗen hen jeese men no moƴƴi kadi ndenɗen ɗum no moƴƴi alhamdulillah école aussi la même chose ko Allah hokki en ko seeɗa mo jannguɗen hen alhamdulillah a dañi a yettima classe nanteji won bon mi yettima classe nanteji wa alhamdulillah kadi en fait ɗon bamouti minen galle amen won noon Allah hokki min dañi ɗon hafiseji alqouranil karim min dañi ɓe ganduɗa ɓeɗo kadi ko professeur uji nan ɗon ko jannguɓe ɗum waɗi noon soɓe gummitima école ɓe kibbitima ɓe garti a yiyat min kocca créje min kocca ceernajo gisi walla ceerno oumar fouta fero foutanke mi salminimo gise maba on ko miñirawo sahano so wi ko miñam ɓe mbiyano wona taw kamde e yam donc ɗo cikko janggande ko ceerno min calmini wat feere noon garaɗo o arat inchallah ceerno oumar ɗon emin pijira jangde nde no feewi ɗum waɗi ene yaawa nadde hakkillaji alhamdulillah ɗum kadi hokki min fartange ɓurano la même chose so yimɓe garti tan gonata koye dursitade ɗon e galle o avant que min ceeɗoya galle baɗɗo almuɓe no way noon baway joni jaɓanten directement tan ko holno natirɗa e nalankagal bon alhamdulillah nalankagal bam natirɗi mum ɗo vraiment c'est un peu compliqué par ce que nalankagal min ɗo jiyata kam ɗo somi yino nden Youssou Ndour ne yima cikkanmi ko min yimata hay so koye télé wonno somi wirtima clip makko ne walla concert makko mi daroto mi yeeɓa ha gasa somi yeeɓi ha gasi mi fuɗɗo yawtude jinmomi no feewi jinmi musique no feewi gila temps cuwaku bon a yiɗi hen dara noon par ce que on moment suusa wadde déclaré jiɗɗa wonde ko artiste e so wona an kanti ɓerde ma tiiɗoya hen alors ɗum waɗi ene waɗa yeehi ha saaha goto kamɓe ɗo wuuro amen ɗo Boyinaji min kewi wadde théâtre uji chaque année wajiɓe so vacances ari mbaɗa théâtre uji min jooɗo min jewtira ɗum bon temps goto kamɓe mawnaraɓam ɓe mbaɗanno ɓe mbaɗi ɓe bon galle ɗo ko ɗon gonannomi mboɗo so tawi mi yiiɗi yimde walla mi waɗi dégâts min jogui ɗon lekki wottunoaki nin ko toon dogan mi ngabba somi ngabbi toon soit ko babam terimi walla ko mbaɗɗo erreur to babam riɗɗi kam paye dow lekki to mona yimde mi yima jimɗi Baba Mal jimɗi Youssou Ndour jimɗi Ousmane Hamad Diop hami tampa jimɗi Abou Djouba en bon o ara kadi wiyomi fiyami mbo jogui ɗon mbo jogui kaɗɗo joni on gogam goto wiye Kadia Guissé on wiya joni somi yimi hampari kewmi han kadi somi yiiɗi jippade ko noddinde eyyi mi noddina quoi somi noddini noon hankadi taw mi yiiɗi jippade joni gogam o ara wiyami bon wat ko welma a yimat ha bo memma ɗum o haaldata koye babam pour babam wasa fiidemi ni mi tello affaire o noon bon weeli kam ene mawna mbeɗa mawdi hen mawniraɓe ene mbaɗa théâtre sene mbaɗa théâtre après noddami watta jourde muɗum woni dinguiral hakkude wuuro mbiɗa wona hen mbiɗa waɗa hen théâtre mbiɗa wadde hen jimɗi min jogui cœur d'ouverture men somin mbaɗa somin jima bale kadi komin jogui jimol ngol et tout ha tolni e nokku noon hankkandi gandumi ɗum ɗo ko passion mboɗo yiɗi ɗum pellinmi hankkandi nadde e Fouta e guure Fouta he pour wadde ɗum wone ɗum ɗon di passage mi salmina Fari Coumba Wurde on ɗon min joguino kawtal yiɗɓe Timtimol won Timtimol radio Timtimol ngo o waɗino créé fans club o noon waɗi hen créé troupe théâtre e nder troupe théâtre o ɓe nannimi hen mbattomi yaade mabɓe nder Fouta o en 2004 hol gadi tottudem micro ya yim min adi tudde micro yomi yim ko yo Allah ɓuuɓan Saydou Guedda à part troupe amen gonnoɗo Fouta o nde nanmi lewru ala fayre nde Saydou Guedda woni jouwannoɗo hoddu ko Dungel Nadio sankimi Allah yirmo yafum kanko min garno seeno palel emin pijirandani betawe tan so tawi troupe ari on nota ko lewru ala fayre wonno Yasine en Ablaye Diallo en Ablaye Samba Sy en Aissata Demen nene galle en wonɓe woni Adama Diallo en mi salminimo de passage aussi jon noon emin goni hen ha ɓooyi omo hoɗa mboɗo yima o wi kam hande noon ka jimo mbimi ala mi suusa wi kam kanko Saydou Guedda mbimi non mi suusa par ce que wona rendoji ɗiɗo mi suusa vraiment acce tan mi heddo e théâtre walla ɗum ɗon mais noon ko jimri ndi wonno passion am min deeɓi ɗum tan jinnomi aduna min yimɓe tan jinnomi so Allah ɗum gadda wadde ɗum gadimi wadde e théâtre joni noon après wi kam mi yimat iya jammari avant par ce que nden koye kaw Sidi Baylel ɓe koɗanta Sidi Baylel Thiam yalla ɓuuɓan ko kam min par ce que min mboɗo wawi wiide ko comme ñangumi jimri nde wonno ko minen mbaɗanno première partie ara so paari yima kanum lewru ala fayre fuɗɗo arde waɗa présentation waɗa théâtre ni nadmi jimmi Allah waɗi hen sutoro yawte jaam holko ɗum waɗe ma on jaam vraiment joué am ko heewi nde won noon so tawi wona rendoji won poɗɗi hono noon a ari a waɗi hunde
touche himɓe ɓe c'est important ɗum ɗon mawni am hokki kam cuusal hanti kala ɗo jaami mi hocca micro mi bele min mbawi andude idole ma référence ma mbo timtoton ɗaɗan taw a fuɗɗima haali Youssou Ndour mbaɗa kanko tan walla effectivement min référence uji am ko ɗiɗi Baba Mal Youssou Ndour et Youssou Ndour aussi ko référence am mo ganduɗa vraiment tawi ko gonga mbiɗa heɗo ɗum no feewi est ce que aɗa wawi min ɗo yimande jimol Youssou Ndour surprise wona répétition ni woy birima fu ma yendu fa yendo nani may satandi jorom ya mom liye ni woy birima fu ma yendu fa yendo nani ɗin ɗon no bon ene jeeya e jimɗi makko ɓurɗi welde mi no feewi tigi ɗum waɗata souvent so tawi neɗɗo wi kam memanam ɗon tan même si guitare o wawa joude ɗon min mami addoy toon dande joni jaɓanten Fallou Mbaye onon gardi vraiment embo waɗa ko waɗi fayida tumbudere nde ne yaha bon vraiment en beltanima ɗum kono joni banggue mogoto théâtre to holno natirɗa hen merci beaucoup e théâtre o kam bon nattirmi hen à part nde min mbaɗanno ɗum en boyinaji e kawtal yiɗɓe timtimol ko mboɗo jogui noon cousin am goto ne wiye Kema ko Guissé Kema ko dondunajo on ɗon o saaha mo jokkodirno e Ablaye Diallo en woni jouɓe théâtre ɓe Allah waɗi temps goto o wi kam Aliou Guissé min mboɗo yiya aɗa jouwa théâtre mbiɗa andi kadi aɗa jogui talent e ko mbatta ko mais ɗo o ɓolo vraiment wawa nawdi indema ɗo foti ɗo yaade et qu'est ce que je dois faire min hande mi anda passion ma beele jiɗɗa wadde ko ɗemɗe goɗɗe ɗe walla ko ɗemgal ma gadaroɗa waɗirde walla mbimomi aha kala lañƴo fana banggue muɗum min sago am vraiment kala ko mboɗo ummini yomi ummin ko am ko ha para mi yaɓana koko heddi alors min jewti hen o wi kam mami wadduma e Ablaye Diallo o waddimi e Ablaye Diallo o rokkimi numéro Ablaye Diallo jokkodirmi Ablaye Diallo wi kam on saha noon il fallait que mi ara Dakar c'est en 2006 mi ara Dakar mi ara chaise mabɓe Thiaroye Tali Diallo woni galle Bablay Samba Sito mi wawa présentade mi yewtude e mabɓe mi waɗa adhéré ɓe kalnami sartuji ɗi ɓe kalnami honɗo yaari ni natirmi e théâtre tigi jaɓanten ko e nder théâtre uji woni wiyoɓe hakkude ma e Sadio ina jeeya e théâtre uji ɓurɗi teskinde e nder théâtre uji ma beele an sa joɗinoma sa miijama ko on mbiyata hakkude ma e Sadio série o Janfo o woni holi on théâtre woni ɗo zoo ton ɗo aɗa ɓorni kos jahon ha ɓooya Janfo no waɗa hen batte dewgal théâtre woni holi on batte an dewgal Sadio Sow non est ce que wadde on wona est ce que on ko théâtre am série Bamal yahata less ok wona Sadio Sow ko oɗo la je pense que kanen nati non pas Sadio Sow parce que on moment wonno ko Nene Galle nani on théâtre Yacine nani on théâtre Endo Ba théâtre o min mbiyatno ɗum je pense que somi juumani bon alors on théâtre ko Nafi wiyete ko Nafi woni joom ɓandu o to min jadata aha joom aɗa jogui jaam ñalli haw mi anda Amadou Poulo Amadou wi aɗa jogui jaam ñalli aɗa wi mi anda aɗa jogui ɗon ɗon tan bon on ɗon ko wiyete ko Nafi Nafi kanumne je pense ko nden wonno premier ko théâtre et on théâtre mboɗo wawi wiide on ɗon adi théâtre amen moɓe mbiyata ɓoccitiɗo kono noon wona on woni théâtre mo baɗɗomi lancé o eyyi alhamdoulillahi noon par ce que neɗɗo kala ko wanma lancé aduna yetto Allah jettira ɗum no fewi on théâtre min jouimo Janfo o ko ni yaruno par ce que ko mino Endo Ba wonno Endo Ba min kawruno min mi ala hay hunde Endo Ba kanum wi hayso woni no ndiyam mi yarata ɗum yo Allah ɓuɓonmo wallahi mi yo Allah ɓuɓonmo kam woni Endo Ba ndeysan mbimi bon je vais essayer minne kadi mami waɗ ɗum Allah waɗi on saha mi ala hay hunde kala ko joguinomi jeymi ɗannim jawdi heewi woni hen noon kadi min dardata worɓeɓe ko jawdi e mbimo min wonno message o eyyi ƴettumi revanche garmi malheureusement won ko findinono ɗon alors min jeehi caggal leydi ko jamma e ñalawma ko pele baji rewɓe pele baji ha ɓami hen ñaw woni gartumino noon vise mi on ñaw ɗum xaalis o ko waaji o namdinomi kalis o eyyi mami wonde mum mi andino ɗum vraiment winomi so woni no ndiyam mi yarta
mami yar ɗum mi hufƴo ɗum alors or kadi mi etteñowo fawo mum ɗum waɗi après mbaɗmi ɗum marqué on point gasni e nder film o min créé yen en pistolet pour vraiment holko waɗi choisir ñawo mi heeɓi mbiɗa jogui mi totti ɗum joni noon pistolet nani so tawi kanum yiiɗi ko tirde mi yo tir waɗa walla kala ko waɗi hen choisir donc avant makko omo tira hoore mum o waɗi ko deux choses kanko andi ñawo hankkadi déjà heeɓimo vraiment ala eyyi donc o tiirimi o gayni o tiiri hoore makko donc ɗon film won noon ɗiɗo fof jaadon voilà ɓoccitiɗo création ɓoccitiɗo lomti aliru guisi jimo mogiyanke holno arti très bien merci beaucoup wonno ko waali jantan minen e lewru ala fayore wonno ko en 2006 Allah waɗi on saha ko saneeh yimɓe ɓe mbiyanno kam min nde puɗɗimi wadde théâtre nde ko wonnoon ko saneeh wonno idolam kadi aussi e banggue théâtre o on saha kanko wonno goto baɗannoɗo Cheikhou Gueye voilà kanko goto wonno baɗannoɗo comédie wolof mo ganduɗa ko on mbannomi mum concentré o alors yimɓe ne mbiyami saneeh ɓe mbiya saneeh boyinaji par ce que guila nde mbiyanmami kawtal timtimol nde waji ɓe ne mbiya saneeh après min jooɗi noon mi salmini fatalla de passage o wi kam guise mbimam nam o wi kam aɗa jogui talent goto nana e ma ko création ma kadi min ji e ma vraiment ɗo woodi tan ko ƴeewana hoore ma inde nde ganduɗa ɗum ɗo ko an jeeyi eyyi donc min vraiment ko ɗum ɗon wonno yiyandam min jooɗi min jewta min jooɗi par ce que min jouyi no jamma ni no beeta mune min jooɗi min kaccoɗon min jewta min jewti hawde juuti mboɗo miijo par ce que nde mbiyami mboɗo waɗa théâtre nde min nde mbiyami mboɗo wona artiste nde hoore mum mi joguinoma caɗele wellitede on noon jinnaɓe jaɓano mi waɗa mo joguino mawnam en wiya Alpha Guissé nana Sadio Diourbel to jangguina mi salminimo de passage aussi on ɗon woni professeur hande gallamen ɗo on ɗon yinno komi jangga min goni e ɗum chaque jour somi fini somi wi ko théâtre jinmi somi yeehi mi jouyi jamma o dingiral wuro to somi arti o fiyanmi ɓe kaɗa mi ñamde ɓe kaɗa mi yarde mi doga galle o balɗe ɗum fof ko yidde ko mbaɗami ko mi fiye hen mi haɗe hen ñamde mi haɗe hen yarde mi ɗomɗa hen mi tampa hen quoi ha mbaɗi mi sentir mi tampi ɗum ɗo mais ko mbuɗo yiɗi eyyi mboɗo rewi mboɗo jogo probléme uji mboɗo rewi mi fotta won yimɓe won mbiyami ande ko ni a artani bamma a artini bamma a watta ɗum ɗo nangam jennoje kewɗe probléme uji kewɗi gurmi ɗum mais alors mi wawa wadde hen haydara comme si hankandi ko passion ko yidde ko Allah waɗi ɗum e ɓerdam kadi mboɗo yiɗi ɗum bon ha Allah waɗi jour goto kanko grand frère o yeeɓi théâtre amen dinguiɗal hakkude wuto mais o yeeɓi nde yeeɓi théâtre nde affaire o tuusimo rôle o ɗon jounomi ɗon ko won suka debbo goto mbanmi ɗum reedu gaynumi mbanmi ɗum menacé mbimi so tawi wi ko min mi hirsa ɗum affaire on no jour mo joumi o affaire o tuusimo wiyeti noon wi kam emin jooɗi min kacco wi kam bon mi haɗanima wadde théâtre mais a janggat bon fuɗɗima jabde mi haɗanima wadde théâtre mais a janggat mbimam d' accord mboɗo wadda hen baydimal wadduno e baba ma très bien nden woni noon mboɗo wadda hen métier woni menuisier métallique mi yimde kon tawde ko moƴƴuɓe jimatano effectivement mboɗo waɗa hen mboɗo jangga to métier o mboɗo waɗa théâtre o mboɗo jangga mboɗo waɗa théâtre o ha Allah waɗi ene yaadi vraiment ne yaadi par ce que mi waɗi pendant 7 ans e menuisier métallique o ha jour on ɗon moɓe jaltumi yaade waɗoy théâtre nde on saha gartumi eko fatalla haalno ko mbimi fatalla wi kam na mbiye kam ɓoccitiɗo pourquoi mi haalani ɓe holko tagui ɓoccitiɗo mbino ko mbiya kam ɓoccitiɗo ɓe jo théâtre an kandi soɓe e nder théâtre ɓe mbiyata kam ɓoccitiɗo somi paami ɓoccitiɗo kanti a ɓoccitima ɗo nayeɓɓe très bien par ce que no muusini ɓe gacciti kam ko piindi tan dañi ɗum mi ɓe meeɗa namdal kadi effectivement vraiment ko piindi tan mbinomi presque mi wiyano somi jooɗi piindi mami haal ɗum mais kam ko piindi dañi sens on ɗon franchement parler andude yimɓe ɓe inde ɓoccitiɗo par ce que inde ɓoccitiɗo nde yalti théâtre oɗon ko neditaniraɗo yimɓe jakori bon ko en tant que neditaniraɗo ko taniraɗo innorde tan ɓoccitiɗo walla vraiment en tant que ko bonɗo nedi ɗum ɓuuɗi mbuyi ɓoccitiɗo non or ko ɓoccitiɗo o ko won probléme mo daññomi pour wonde artiste hakkude ma e paraji ma min e jinnaɓam muusi no feewi ɓe jiiɗa affaire art o ha Allah waɗi puutidir maɓe ɓe jaɓanimi ɗum
ni woni innirmi hooram ɓocciɗo à cause de ko vraiment to keppinomi ɗo mi keppitima ɗon mi dañi ɓoccitade wawde wadde ko jinmi ko ɗum addi inde ɓoccitimi tagal ni keppitiɗa min keppima minen morso goɗɗo keppana min cey bamodi ba ko noon hay Djiby Dieng nayol ay reng holko mbimami en holko mbanmami en hay ɓiyamo nan nayo natan gañami jogoroɗami ɓerde bonde billahi wallahi mi wiyanima wallahi tallahi mi waɗanima ina gañami taw mi anda je m'en fous et je m'en moque an je m'en fous et je m'en moque ça m'est égal my boy holko mbimami en holko mbanmami en holko mbimami en ene mi holko mbanmami en mi natan gañani jogoroɗami ɓerde bonde billahi wallahi mi wiyanima wallahi tallahi mi waɗanima ina gañami taw mi anda et je m'en fous et je m'en moque an je m'en fous et je m'en moque ça m'est égal my boy aside koyaborama ana foji ekati an labi sabu asidagale ɓerde bonde joguiɗa wutte joɗɗayirana kam fada yo ɗayirana kam somi ɓorni mami wirtimama an yandare ko ɗuɓiɗo ko ɓorni enemi aside durno mijo ma ganda ko Allah tagma tagini noon rokkimi ko wanma ko wota yawram ko gonmi ko tagore Allah an je m'en fous et je m'en moque an je m'en fous et je m'en moque ça m'est égal my boy haside andu ko may hoore ko fusani ɗum an Allah tagma tagi arsugaji men gila en garani way sayo walla wonko tottimi ana yirana kam yiɗanami wona sago Allah sago ma ana dañata ko jeeɗa et je m'en fous je m'en moque an je m'en fous et je m'en moque ça m'est égal my boy mbimi tourno mijo mango noon ene mi tourno mijo mango noon ko mahani wore ko fusani ɗum andu walla tagma tagimi noon tagi balɗe ɗe ɓurata nde mayata tagi ko dañata an ko mbasata tagi ko ñawata ko cellata woto yawan ade tagore Allah Allah feccino artugaji men gila dow gila yen garani tokma tokkinino woto bonnanam ɗum jarane duniya holko mbimami e holko mbanmami kewpina tan gañani jogoroɗami ɓerde bonde billahi wallahi mi yanima wallahi tallahi mi waɗanima ina gañani taw mi anda je m'en fous je m'en moque et je m'en fous et je m'en moque ça m'est égal my boy babo babulo mi salmini afu salam girelam Ceerno Oumar salamane mana mba reno gañoma mba moti billahi reno gañoma gañomo jani reno gañoma gañoma jampuɗo ɗo reno gañoma baba baydi nala jarama baba Dakaru jay ko sare mawnde Dakaru jay ko sare duniya mbimi Dakaru jay ko sare mawnde Dakaru jay ko sare duniya Dakaru jay yo Dakaru ye ate Dakar ate Dakar yo. Merci en calmini kalido Alhaji Amadou Hammerou Oumar Ba jalal leñol
ko wonata ko ɗum samedi 13 décembre eɗen gandi ko hirde e hirande laccire haako ɗum noon ma waɗ han hanirtu ni kadi sallah jaaɓi ka bisma toon ko wona ko ɗum jaɓanten ko waddude gueɗe ɗiɗi ɗe beela musani mogiyankagal e nalankagal walla mbiyeni yimiyankagal hojomaji noon jeegom keddorɗen mataw bala musani bon ene muusi parce que kala mbo wi musani ko wurani ɗum parce que sa yi he guure he gueɗe ɗiɗi fof nawarta ke ɗin ɗe fof ɗe namdata ma won noon hannde so tawi a yimi yimɓe ɓe ma patma ma woodi yimɓe patɓe ma yimoɓe ma wood kadi fatɓe ma e théâtre o alay sago noon a rennet gueɗe ɗiɗi fof mbaɗa te effectivement ko ɗum min mbaɗata par ce que hannde somin jeehe Fouta min nawarta ko orchestre min nawa jouɓe théâtre somi nawi orchestre ɓe ganduɗa ɓen nana caggalam kammen min garat min Aliou Guissa ara yima on ko Aliou Wisso somin gayni kadi min ɓoro ɗin ɗon min ɓorno ɓoccitiɗo woni comci théâtre ɗi min ɓoccitonnoɓe heɓe belto min gayni min mbayodiran maɓɓe mi ha kadi ha weeta kadi nalan kon ɓe kadi haɓe belto jam wonama kam nele Mamoudou min so tawi mi ari mi accata ɗum weeɓa on nalan kon to haɓe belto wallahi ko ɗum waɗi noon muusi no fewi par ce que ko ɗiɗɗe fof ndendinɗa ɗiɗɗe fof ndendinɗa mbaɗɗa e hakkille ma ɗiɗɗe fof ndendinɗa mbaɗɗa e ɓerde ma ɗiɗɗe fof ndendinɗa mbaɗɗa hen e doole ma aussi par ce que énergie o ko hen yahata ɗiɗɗe fof sa ari a yimat a amat sa gayni a foftata ko ɓuuri 5 minutes paya sketch théâtre ko dogduji diftodiral pele paji on noon ko jalnika ko ping pong ala ɗi yedda ɗum waɗi hunde noon muusi inspiration kadi miijo ngo e hoore mum sa jooɗima galle ma walla jooɗima jammaji ɗi aɗa inspire qu'est-ce que je dois faire pour mi waɗa réussir les deux choses à la fois et donc ɗum ɗon ko dongal manggal mais alhamdoulillahi rabbil alamina allah nana waɗi hen sutur no fewi beela miɗi yaltin album mi suwa actuellement koye single aji tan jarami taw ko nalankoɓe mawɓe baba en abou en beela onon jokkodiri mi suwa jokkodirde e baba mal à 100% mais abou emin jokkodiri numéro muɗum mbiɗa jogui ala kadi ne waddi min a woni ɓattakiɓe walla won baba non wona question mi ɓaɗaki ɗum peut être komi dañani tan branchement ɓurowo yannanama foddemi e muɗum mais ko idolam ko jinnaɗam kadi ko neɗɗo mbo parnortomi nde won noon machallah ba baydi mal gacce ngala mum yo Allah wurnu ɗum ko juuti aussi mais franchement parler baba mal hare nde woni nde baba mal darde nde dari nde baba mal golle ɗe golliɗe baba mal ko waɗi ko e baba mal to yehi to e baba mal ko naɓi ngolɗo leñol ko mi wiyani neɗɗo fof ne wawi naw ɗum enema kono weeɓani ala ɗo baba nawani leñol ngol ala ko baba wurano e histoire ji ko haalni en e Fouta o e dendagal banggue caggal leydi ndi Sénégal o ala ko baba wurani mais alhamdoulillahi waɗi porté victoire muɗum artirani fulɓe ɗum ko yettude Allah yettande mon feewi kanko jinnaɗo yo Allah wurnumo moƴƴina battane makko e aussi o duuso juuta ɓooyen kalde pinɗen yiidemo e dañde kadi ganduɗa hoore ma inspiration makko ɗum ñaganɗen mo Allah tigi weeli ha sarane bam mataw ko gasi ɓatake mo ganduɗa bannoɗen ko ɗo jogorɗen waynarade kala hanti oɗo juma en calmini kalidou alhaji amadou hamir mbaɗandi jibiñe walla ali fall mbaɗnam affiché oɗo imam mo ganduɗa ko alhaji amadou hammirou ba ka julɗo ka moƴƴo ka kaara e siro ka koolaɗo ka kooliɗo hoorema batte diini e enɗam aɗa nafi ka moƴƴo ka moƴƴuɗo ka jondaniɗo ka jonaɗo yimɓe ɓe pop ka laaɓɗo reedu ka baɗirowo saabu Allah on ko alhaji amadou hammirou baba amadou modi wi so yaha juma o yeƴata ko nano o yeƴata ko ñaamo almudo cheikh siraju dini almudo alhaji mouhamadou saydou ba mo madina gounas imam tareji Allah no wawi nguura ko juuti yo duyso juut joni joni noon kadi en jettat sane design kanko waɗi en ni to gode makko ko 76 786 31 92 woni bakalaji design en calmini bandiraɓe konngol mbayniku zuwa gasi haalaɓe kala ko jiɗɗa haalde haal ba mi weltima surtout mi weltinima animateur uji men ɗi nde won noon so image yooɗi ko kamɓe haralleɓe ɓe joni ɗum Djiby Dieng e ɓinguelam Diagne Djiby mi salminimo e debbo mo kanele kanaraji
en beltanima vraiment PDG mbo Pinu TV e dendagal élément ji Pinu TV weltanade kadi an e hoorema guiɗam sehilam mon ami mon frère Seydi Ba aɗa dari e leñol nde darde tinde a jarama e weltanade nenam bandam goto nde musnode ko kanko nde mettunode ko kanko lebbi jeenayi omo saawi e reedu makko somo defa ko e reedu makko gonmi somo ƴogo ko e reedu makko gonmi mbaɗa andi uddirta ko Lamine Oumar Fatimata Galamboɗeri ko e reedu makko gonmi kanko neno Lamine Oumar Fatimata Galamboɗeri Lamine Oumar Fatimata Galo Mboɗeri Moutar Mboɗeri Moutar Sammandodi Baydaali kono kadi mi yetti Allah mi yetti jinnaɗo no mbimami ni tigi yo Allah yurmo yaafo leydi ɓumde dow jinnaɗo gorko junna balɗe moƴƴina battale jinnaɗo debbo o dendagal bandiraɓe foof heɗinoɓe oɗo émission mi salmini mi juuri moon kala kadi ko oñi hen ko min kala ko fewi koɗo banggue Allah projet ji gonaɗi ɗi on ñagama hen duwaw ko suuɗi e ko feeñi Aliou Guissé alias ɓoccitiɗo ko Aliou Guissé moɗon ene dari duusodirde e leñol ngol kal haaɗo Allah hanni inchallahu taala wonko wona e dow wonko wona e dow mum inchallahu rabbi ma ar e weltanade vraiment mon ami mon frère Fallou Mbaye fuma yëkkati rek Fallou andak man fuma wo Fallou du tay du xaddi day andak man merci Fallou jërëjëf daf ma jàpp te yàlla tax daf ma bëgg te yàlla tax moo ñu njëkk ñëw tey kanko woni mo ganduɗa so joyi sabar a welta so ɗum ko mbawɗa fo wonde so jonima clabas a welta so ɗum ko mbawɗa fo wonde woni cukalel kadi o jogui ni ande bi melna Bada Seck ak billahi Baaba Maal wallahi bëggama lool Fallou Mbaye yal na la yàlla may li ngay mébét fan yu gudd wér-wérle loolu rek laa lay ñaan yàlla mais lépp dina baax inchallah ba moo di mi weltima Lamine Oumar Fatimata Galamboɗeri weltima merci wallahi ka jontan merci mi salmini mon frère Diala leñol ya wonni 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 ya wonni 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 noon ya wonni koy ko jimol gilli wonni ya gonna jeeri min ni wona walo noon chéri am Ramata Mamadou Ba yummo funel mi salminima wonni Ramata kode Mamadou koyne Abdoul Ba mo gawde bos ñaaramijo dogay chéri boy ngel mo yawi yidde on yidani wonni ya kono jawɗo gilli kay yida ka chéri boy wonni yayo nan wonni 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 giiɗo Jeng Oumar ya Abdou Dawlaji tentude Amérique wonni wonni Bakara Gaye Canada ko jimol gilli wonni noon gonna jeeri min ni wona waalo gaay jama koyne jenga min ni miijo maɗa wonni kode koyne ñaara miijo dogay séeri boy ngel mo yawi yidde on yidani wonni koni jawɗo gilli kayidaka séeri boy wonni yayo e mbimi wonni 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 ya wonni giɗelam feccere wonkam e ñere bajjam nanguɗo ko jeyma wonni koy ko jimol gilli yidde koy koye tere tagade sora e fitano kalade ngel mo yawi yide yidani walla bom tawa yidani gilli koyne muuse la ilaha bebe seri gidelam walla laare bébé série même si tu étais passé contre moi souris-moi un peu ça me fera beaucoup de plaisir
giɗam tinno hay sa tikkani kam mosanam ene weltina fitanam e kala saaha nde won noon ko yidde tan wawi nadde ɓerde wannuma ka yiɗa nawmaɗa anda wannuma ka tayani ko gilli tan goni gonga wonni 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 ya wonni e giɗalam fecere mon kam e ñere bajam nanguɗo ko jema. merci tongode temedɗiɗi e nogas e goo ko ɗo wayni ha saaha goɗɗo Aline Guissé e Fallou Mbaye jokkon e yebde télé mon Djiby Dieng e ɓiyam ha saaha goɗɗo Allah jarama on jarama jokkon e yebde programme télé mon ha saaha goɗɗo aadi men ko 13 décembre 2025 taw ko hirde e hirande inchallah lacciri e haako te weɓata mon sallah jaaɓi inchallah te weɓata inchallah merci beaucoup